كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين monani dum do hakkille mum rutto e be rutibe sukabe gunas kala e kubal majjan in nyalawmaji bendudi hono cankugol be do be ganduda ko yimbe mawbe e der sukabe gunas ko nande Muhammadul Amin Sow inde wondi e banaji Sow ko non kadi e hamme Sow ine wondi e musidde meden hono Karo Sisoko ido jammaji ma di nyalawmaji di bonaji jittedi dum non sukabe gunas kala ine denda e nendude be do duwaw e bangiji di kala sukabe tokos be do folbe yarube ganduda ko dubi tokos be liggibe ko nafata ko non kadi Muhammadul Amin Sy artaden ko bayil mbaymo Dakar TV tinoda lesdikino yimbe jetoma jejje kaneda je pagoda tayi hindara besmuma gotale jali mun yehi lamin Seydina Baba Amin Sy mo Allah tagi ya timmi neldirende fulbe ngendi yanke ciasso mo ala nando jiddo pular itanim gedal Seydi Sy a anino ande darinobe nuskude bayil mbay kanyumen bamto lamin ko labbe mo tulwani pindo pamdo mo furi jillani korsudo jidado wutteji mawdi bifnidi pade mukke kolitoji futankagal kay neddagal kala do jida lamin bandune laabi nyeje daneje tal hay der galle makko ko non tan woori lamin luttuda e jome kada nyanci adi enki tiddo fimde darde mako e pular mur bayel mbay bellito pular bellito ngendi yanke gurtindo aadaaji mo hollani gaño keeci wulaange jamma daldataake goto bibbe mbimi e wimami erida Seydi Sy jange qur'ana ko dum woni ko jiiruda Madina Gunas e leede mun woyi lamin tiidani koko yahata tamde tepe kay dandata tijjuden ni kay bandiraba lamin timmi kono timmini nelal mum tare man gendi yanke tiddo finde de firtotako lamin yeyi lamin mo tonga andungo nanobe lamin mo gendi sersiraji diina ngo duwanango Alhaji Mamadou Seydou Hatima to rumde nere fala sala karamat Muzdalifa musfala Madina Centre e Dar Salam ngoyi nere e saram bejani ukaji e Nasrullahi ngoyi ko kanyum jara lamin yeyi sifawu e Rahmatullahi Daru Hijratu hay amana wigo kanyum yara gide bolde lamin taji goddi daldene yewen lamin jara ayahani awiri sabu woni mayde ko jaado mo accani gawlo a acci gawlo mi yejita golo wale ma Guinée Mali Burkina Mauritanie Benin Nigeria fof ngoyi tibi nyorbolli tummini sabu suno lamin ayahani tawoyda ko cerno yaya darinode jangindema ha Allah hokkuma yitinde alwal ma lamin mo Seydina Baba Amin Sy yew lamin ko donade yibbe ma lamin ko ni ke leñol lamin faaro leñol lamin timmini nelal lamin ana woppani gacci jammaji hakkunde men ma Muzdalifa Madina Centre kay temedere galle nan hakono lamin mbay a jarama yo Allah nawbe ton e der aljannaji burdi e aljannaji di ganduda illiyina burdi towde e der aljannaji dum non dendangal SGTV Gunas e gardugol Ousmane Touré ko non kadi e bewde e basal ganduda ko directeur de programme indi wonima dendangal jinnabe beedo kay e sehilabe mumen yo Allah nawbe ton e der aljannaji Allahumma ahilla alayna shahra ramadan bil amn wal iman والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام اللهم اجعلنا ممن يصومه ويقومه إيمانا واحتسابا اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا